haɓruji men international hande toon to Mauritanie puɗɗortoɗen en wayni ko ɓuri wonde haɓruji kesi hande ko kanko neɗɗo kabitanoɗo ɗiɗi duuɓi fof ko fate droit ji rewɓe ko droit ji sukaɓe on biyeteɗo Zainabou Minto Talib Moussa e kadi ko neɗɗo kewɗo arduɗo e radio Jowol Sare wadde jewte patuɗe en surtout droit ji rewɓe toon Mauritanie no jaɓɓira e gueɗe mbaɗe noon e haareji makko ɗi woni e wayno ko candidature makko jaɓama toon to Nations Unies ɗum noon ko fedde toppitinde ko fate fedde noon fedde wona fedde gouvernement ɓe mbiyata ko non gouvernemental fedde toppitinde ko fate kisal sukaɓe hono kanko madame Zainabou Minto Talib Moussa en wande ko candidature makko jaɓama ɗum noon e wayno ko oɗo habaru kadi ari ko ñande alhamis nogas e tati lewru men e ɗum noon kadi ko par voie communiqué ko wawi wonde foof en wayno ko radio Jowol Sare kadi en wayno neldimo lettre jettore hawna kanko hoore makko kadi mo warta ɗo e émission ngaji men garoji pour wawde yewtande den holko woni oɗo mission so tawi kadi candidature makko yaari no foti yarude ni henna haɓruji men toon to Mauritanie ko ruttade tan e oɗo saha joni ko fati politique siftinde on tan ko oɗo saha joni e tungnade kadi e fedde mbiyetede CENI ɗum noon ko fedde toppitinde ko fate sungoji toon to Mauritanie holno poti yarude fedde nde ne wayno ɓe mbawi publide liste mo ganduɗa liste définitive wonde candidat ji jeeɗiɗi goni toon to Mauritanie donc e oɗon liste yimɓe jeeɗiɗo ɓe ene ko ni wayi hono kanko Mohamed Ould Ghazouani ko kanko kadi ko neɗɗo gonnoɗo général armée Mauritanie e kanko kadi woni oɗo laamiɗo leydi Mauritanie oɗo saha joni tigui hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi koye candidat ji yo heew jeeya kadi kanko ko parti INSAF o jeeya Mohamed Lemine Ould Murteji Wulde El Vavi onne kayne wayno ko comptable kañum hoore mum ko candidat meeɗi kadi wonde candidat e hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi no biyeteɗo Hamadi Wuld Sidel Mokhtar kañum ko hoore mum ko ene wayno ko neɗɗo ganduɗo ko fate diniyanke kadi ko gandu mawɗo kañum hoore mum kadi ko kañum woni mawɗo parti biyeteɗo Tawassul guila hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati kañum hoore mum meeɗi kadi wonde député pour assemblée mabɓe assemblée nationale mo Mauritanie tugui hakkude hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e tati e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati goɗɗo biyeteɗo Outouma Soumaré kañum hoore mum ko neurosurgeon ko docteur ko fate neurologie donc ko joni meeɗi wonde candidat joni naate politique no biyeteɗo Mamadou Bocar Ba kañum ko député wonno pour to assemblée nationale kañum hoore mum kadi kañum wonno alliance pour la justice et la démocratie mouvement ɗum mbiyata AJDMR ene wayno ko kañum kadi ko candidat pour oɗo parti goɗɗo biyeteɗo El Ide Wuld Mouhamedine kañum ko député assemblée nationale wonno sikki tugui hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati ene wayno oɗo saha joni ko kañumne ko candidat Biram Daoul Abedi ko député tugui hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e jeetati e kañum hoore mum kadi meeɗi wonde candidat hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e nayyi e hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi donc ko wawi wonde fof ene wayno ko ko teskira hen tan hono kanko Mohamed Ould Abdoul Aziz ko kanko wonno ancien président toon to Mauritanie e ɗum noon kadi ko laamino Mauritanie ko tugui hitande ujunnaje ɗiɗi jeetati ha hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e jeenayyi ene wayno ko kanko Ghazouani lomti ko cogonoɗo noon oɗo dumunno foof oppitanoma noon pour wiide wonde caggal nde avocat ji makko kanko hoore makko ñaagui wonde omo jogui droit dépose candidature makko kono noon caggal muɗum ene wayno ko candidature makko salanoma si babude o timminani kuulal bingal wonde ko kala jiɗɗo wonde candidat toon to Mauritanie il faut ko joggo yimɓe temedere taw ko guila e député ji ha e conseil municipaux ji pour mbawa wadde ɗum ko wiyete parrainage ɗum noon ne wayno ko kanko wona candidat ko wawi wonde foof ko teskita hen oɗo saha joni toon to Mauritanie ne wayno ko e ɗiɗo candidat ji jeeɗiɗi ene wayno hen ɓaleɓe tato ɓe ko Biram Daoul Abedi ene wayno ko ɓuuri hewde doole makko ko fate hardaneɓe ko mbiyata groupe Haratine e kadi oɗo saha joni ene wayno parti biyeteɗo FPC mo Samba Thiam kañum hoore mum hollimo wonde kene supporti mo pour ardade leydi ndi ene jaa hen Mamadou Bocar Ba ko parti jeeyaɗo ko mbiyete AJDMR kañum hoore mum ko kewɗo doole e leydi ndi si babude hitande ujunnaje ɗiɗi nogas sete kala woteji baɗɗanoɗi toon ko fati woteji municipaux ji e maire uji e gaɓe ko ɓuuri hewde hen ko kamɓe parti mabɓe AJDMR ɓurno nawde eyyi kadi en teskitano ni caggal leydi ko kamɓe AJDMR yimɓe hewɓe ko kamɓe gonani ko kamɓe jamiri yo gon candidat ji inde mabɓe ene jaa hen kadi hono biyeteɗo Atouma Soumaré oɗo kadi ko toon to Guidy makko représenté kadi ko neurosurgeon ko neɗɗo oɗo saha joni neɗɗo gonɗo populaire oɗo saha joni surtout e nder ko communauté soninké en kadi ko hawnaki kañum holmi jogui support safalɓe seeɗa
ko ɗo woni ɗo jartanoɗo sa joni ko fati toon to Mauritanie ko fati élection ngaji siftinde on tan ko kamɓe seni ɓe mbawi rendinde batuji oɗo sa joni surtout oɗo ñalawma hande e organisation ngaji kewɗi ɗum noon ko nder leydi Mauritanie e caggal leydi Mauritanie foof pour wawde ƴewtade gueɗe ɗe no poti yarude e surtout henne kadi ƴewtade kala caɗele surtout partiji lundu jogui ko fati e hoolare joganiɓe kamɓe seni siftinde on tan e tugnade kadi communiqué gummiɗo toon to journal biyeteɗo rimo hono gouvernement mo États-Unis wawi no rokkude ken wona $700 Mauritanie pour wawde ɗiɗo woteji baɗeteɗi ñande nogas jeena e lewru juin beele ne jaara yesso siftinde on tan ko kamɓe seni ene wayno aussi ɓe mbawi neldude délégation ngaji mabɓe walla surtout yimɓe ardiɓe bureau ji mabɓe wonɓe caggal leydi ɗum noon kadi ene wayno ko batuji goni toon to caggal leydi to pour wawde rendinde yimɓe mabɓe kamɓe seni wawde wallude yimɓe ɓe no winditade ko fati woteji baɗoji ñande nogas jeena e lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi nogas nayyi habaruji men ha hande Mauritanie cakkitortoɗen ko hono kanko mawɗo leydi Mauritanie Mohamed Cheikhul Ghazouani donc ummima Mauritanie hande ɗum noon ko samedi hande nogas jeegom lewru mai ɗum o fayi ko toon to wiyete Genève noon ko batu ngo tawotere toon en tant que kanko hoore makko ko gardiɗo leydi Mauritanie kono noon ko kanko woni kadi gardiɗo organisation mo mbiyata organisation gotago Afrique o yiya ɗum noon e wayno nguɗo batu ko batu capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɓi mbaɗowo toon to Genève to Suisse ɗum noon kadi ene wayno ko tuggi ñande nogas jeeɗiɗi lewru mai ha go lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi donc e nder jillu makko ngu o yaadi toon koye ministre toppitiɗo ko fate cellal hono biyeteɗo madame Naha Mint Hammadi Mokhnas omo yaade kadi hono gardiɗo cabinet makko présidentiel Mokhtar Ould Diaye omo yaade kadi hono ambassadeur gonɗo Mauritanie toon to Genève biyeteɗo Bal Mohamed El Habib kadi omo yaade conseiller makko à la présidence hono biyeteɗo Sidi Ahmed Ould Bou e conseiller makko goɗɗo kadi présidence biyeteɗo Cheikh Ould Bodde duusimo toon to aéroport to kono premier ministre mo Mauritanie biyeteɗo Mohamed Ould Bilal Messoud no wonde ministre uji conseiller ji toon à la présidence e membre uji gouvernement mo Mauritanie chef d' état major makko particulier ene wonde kadi yimɓe hohoɓe hewɓe jeeyaɓe laamu makko donc ene wayno ko kanko Mohamed Cheikhul Ghazouani a ummima toon hande to Nouakchott faade toon to Genève ɗum noon ko toon to Suisse hande habaruji men international toon to Sénégal puɗɗorɗen Sénégal noon ene heewi ko haalete toon kono noon guiɗoɗen ko oɗo sadio hono haalde ko fati kanko gardiɗo leydi ɗalle ɗe woni oɗo dumuno foof ɗum noon hanki aljuma o sakkiti walla hecci hanki aljuma o sakkiti ko toon to wiyete Cap Vert ɗum noon ko caggal nde ummi Guinée Conakry e nder jilluji makko ɗi waɗata oɗo sa joni tugnade kadi e jayndi e galleji jayndiyankoji gonɗi toon Sénégal e gonɗi kadi international ko d' abord o wi wonde ko yiɗi ko d' abord ko ruttinde teddugal hono ɗiɗo président ji garnoɗi e nder cérémonie makko nde o toɗɗa hankkadi on woni gardiɗo leydi nde rokkete kadi ɗum noon ko ɗum waɗi o yeehi toon to sakkiti on to Guinée Conakry o yeehi kadi toon to Cap Vert toon to Guinée Conakry kadi o wawi hesɗitinde cehilagal gongal hakkude mabɓe kamɓe Sénégal e Guinée Conakry donc o cehilagal ngal ene jeeya hen surtout ene jokkodiral gongal hakkude mabɓe kamɓe Sénégal e Guinée e ɗum jokkodiral kadi batuji mum nettunoɗe wadde guila hitande ujunnaje ɗiɗi e jeetati ɗum noon ko jokkodigal ene wayno ko kamɓe ɓeɗo ɗiɗo kanko président Bachir Diomaye Faye gardiɗo leydi Sénégal e président général Mamadou Doumbia ene wayno ɓe mbawi jabde wiide wonde ko ngal ɗon jokkodiral yo continue batuji muɗum ɗum noon koye e nder lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas nayyi kadi ngal ɗon ndeɗon jonde taw waɗata ko toon to Conakry ɓe mbawi haalde kadi ko fati e gueɗe patuɗe ene surtout en ko mbiyata intégration africaine ɗum noon ko won leyɗele ko wayno Guinée Conakry ko wayno Niger e Mali e Burkina Faso ɗeɗo fof ko leyɗele jaltuɗo oɗo sa joni surtout ko mbiyata fedde CEDEAO ɗum noon ɓe mbawi haaldude hol peeje bawɗe waɗede kadi beele ɗeɗo leyɗele fof ne garten ɗum woni ko mbiyata intégration africaine siftinde on tan ko kanko président Bachir Diomaye Faye o yaadino toon e ministre makko toppitiɗo ko fati affaire étrangére no mbiyata intégration africaine kadi ɗum waɗi ɓe mbawi kadi haaldude kamɓe ɓeɗo président ɗiɗi ko fati jokkodiral régional walla jokkodiral sous régional gongal hakkude leyɗele mabɓe taw ngal ɗon woni koye fedde wiyetede OMVS ɗum ɗo foof ko kanko Bachir Diomaye Faye
o haali o wi wonde ko feere makko adande ko wawde wallude beele leyɗele ɗe fof ene mbawa continde haaldude ene mbawa continde jokkodirde donc ɗum woni jillu makko ummi toon o fayi toon to Cap Vert ne kadi ko gueɗe ɗeɗo gueɗe fof ko patuɗo en jokkodiral gongal hakkude leyɗele Afrique surtout en jiimangu organisation de l'unité africaine ko ɗum woni ko nayimo toon ko jiiɗa e ɗum ɗon kadi ko kanko Bachir Diomaye Faye e nder konngol jaltingol toon to présidence Sénégal e mbi wonde ko o jaɓi wonde oɗo saha joni mo yaha toon to France donc tugnade hande Jeune Afrique no haaliri hono kanko président Bachir Diomaye Faye donc mo foti fottude hono tolno makko biyeteɗo Emmanuel Macron gardiɗo leydi France ɗum noon wonata ko ñande nogas lewru juin ɗum noon ko lewru arondu ɗum noon ko ne wayno ko visite makko gadano yaltude Afrique surtout yaade toon France hande tugnade article no haali hono kanko Bachir Diomaye Faye ene wayno ko yaadu makko toon to France e kadi wawdemo jaɓɓede taw jaɓɓotomo toon ko président France ɗum ɗo ko hunde hesere saabu guila nde woteji ɗi mbaɗi jokkodiral makko hakkude makko e oɗon Emmanuel Macron ko jokkodiral tan téléphone aji ɗum noon ko guila ñande nogas e nayyi lewru mars ɗum nde woteji mbaɗi toon to Sénégal kanko Bachir Diomaye Faye e nder konnguɗi ɗi o haalno nden nde inauguration makko haalino wi konde komo ƴeewoto taw ko gueɗe luggiɗɗi ko fati jokkodiral gongal hakkude France e Sénégal noon surtout en taw kadi koye plan ji mabɓe kamɓe gouvernement kesso o wawi wonde fof ene wayno ko ñande nogas lewru juin o jogori yaade toon to Paris ko nden o jogori fottude Emmanuel Macron hande toon to Sénégal ene wayno ko haalluji kewɗi nen toon kaale oɗo saha joni ɗum noon ko haalluji contre gouvernement kesso surtout kanko Ousmane Sonko ɗum noon ko caggal jonte ɗiɗi ɓennuɗe nde fotti toon e goto e yimɓe lundiɓe France biyeteɗo Mélenchon on kadi ene wayno discours aji surtout kamɓe ɗiɗi ɓe mbaɗɗi hono yimɓe Sénégal nene puɗɗi oɗo saha joni hollude lundu men e fatede haalluji kanko Ousmane Sonko ɗi o haalɗi e nder ɗiɗon haalluji ne jeeya hen haalluji ko fate en rimɗinde walla jabde ko wiyete en kala gueɗe patuɗe e nder ɗiɗon haallude ne jeeya hen kanko Ousmane Sonko haalluji ɗi o haali ko fate wonde ko toon to gouvernement Sénégal goɗgol yimɓe wiyeteɓe dabbati gorkat en walla ko mbiyata lesbien en walla gorjiguen en ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa tolérani toon to Sénégal ɗum ɗon noon e tugnade kadi o yimɓe hewɓe dariɓe kalti caggal muɗum mbi ɗum ɗon ko hunde wona hunde contraire ko hunde nde ganduɗa lundinde constitution Sénégal constitution Sénégal woodi article uji gonɗi toon kaldi clairement mbi wonde ko kala naggaɗo ene waɗa ɗeɗon gueɗe noon ko wondude debbo e debbo walla wondude gorko e gorko walla ha kono wiye resdirde ɗumen koko secret ɗum noon ko kanko Ousmane Sonko darade nomo haalda e lundiɗo France omo wiya wonde ko ɗeɗon ko gueɗe jaɓaɗe ɗum noon ko hunde nde o janfi ɗumen ene wayno caggal ɗum kadi o haali hen gueɗe patuɗe en surtout en yennude hen hono gardiɗo leydi France e surtout en haltude hen gueɗe ɗe ganduɗa en e nder haare nde wonno hakkude makko e Macky Sall tugnere hande discours makko no waɗirno ɗum ɗo fof ene wayno oɗo saha joni addi caɗele mawɗe wonande toon to Sénégal par ce que woni yimɓe dariɓe caggal muɗum kaali haalluji mbi wonde ko kanko Ousmane Sonko ene wayno ko haalluji makko ɗi lundima walla janfima gueɗe ɗeɓe kalduno e makko walla gueɗe ɗe ɗeɓe ɗaminno omo haala surtout henne ko rimɗinde wiide wonde ko kala ko wiyete debbati gorkate affaire muɗum toon to Sénégal ko hunde haɗade ɗum ɗon e wayno ko ɗum waɗi balɗe ɓennuɗe no hono goto e haalanoɓe kadi ko neɗɗo gonnoɗo e médias sociaux ji Bah Diakité kadi ko neɗɗo kalannoɗo no fewi ko fate surtout médias sociaux ji kanko hoore makko nde o ƴefti konngol o haali e nder page makko wi wonde ko Ousmane Sonko gueɗe ɗe waɗi ɗe ko gueɗe lundiɗe constitution leydi Sénégal ko gueɗe lundiɗe kadi holko woni ko waɗi ɗumen hebde laamu ardade toon Sénégal ko ɗum waɗi caggal muɗum o nangga ɗon wona e kaso on hande oɗo saha e kadi kanko e biyeteɗo Cheikh Tidiane Ndao ko wawi wonde fof ene wayno ko tugnade habaruji gummiriɗi toon surtout ko wayno Dakar Actualité e ko wayno Seneweb wayno ko ɗum ɗo fof ko hunde addaniɓe kamɓe gouvernement kesso caɗele oɗo saha joni saabu koɓe jogannoɓe wiide wonde ko leydi Sénégal ne foti jogade ko wiyete liberté d' expression ɗum noon ko neɗɗo fof ne jogui droit haalde e gueɗe ɗe ganduɗa ɗe faami ko opinion muɗum contre laamu walla konko wawi won fof kono noon soɓe puɗɗima nanggude joni yimɓe ay kadi ɗum ɗon ko hunde caɗele mawɗe wonande opinion publique moɓe
ɓe kamɓe gouvernement kesso ko wawi wonde fof kadi a yiyama toon seppoji ne mbaɗi oɗo saha joni surtout ko fate kuule ɗe ɓe jiiɗi fawde yimɓe surtout yeeyoɓe toon e laabi walla yonɓe toon bitikaji ko fate impôt ji ene ko fate fewnidde no ɓe mbiri ni kala ko mbiyata gouvernance toon Sénégal toon kadi to nokku justice mo Sénégal ene wayno ko jonde nde fonno wadde ko ñande talata 27 lewru mai ɗum noon hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi e nder jonde nde noon ene wayno ko liste goto yaltino toon liste o ko yimɓe ken wona 263 neɗɗo fodɓe participde e ndeɗon jonde nde kadi siftinde on tugnare hande article baɗaɗo toon to Seneweb ko jonde wawde ƴewtade holno ñawoje Sénégal surtout ene nokku kala ko fate ñawoje ko mbiyata justice toon Sénégal holno wawi waylirede ɗum noon ko kamɓe kadi ardiɓe ɗi nde guila ɓe gonani e keɓani laamu ko ɗum woni koɓe goyanno ɗum noon ko e sibabude liste oɗo jaltinaɗo ene wayno ko ha hande ne wi wonde ko won hen yimɓe ene goyto wiide wonde ko Benno Bokk Yakar kañum hen ɓuuri hewde hen yimɓe tawaɓe hen kono won hen goytoto joni walla won hen wasimumen weltade ko wiide won yimɓe wonɓe e oɗo liste ko yimɓe ɓe ganduɗa en tawnoɓe ne mbaɗi bonandeji e kadi ko yimɓe ñawanoɓe ɗum noon ko hunde ɓe potani wonde toon kono en caggal mum hono kanko ministre de la justice leydi Sénégal biyeteɗo Ousmane Diagne o yalti o wi wonde ko ene wayno ko oɗo liste jaltuɗo ko liste tan ko fate liggorɗo ko joni fuɗɗi ɗum noon e wayno ko wi ko no wiiri ni guila hanki ɓe wayno ɓe jii wonde ko e nder médias sociaux ji ɗi won liste ene holle toon sacte toon wiya wonde ko ɓeɗo goni jogorɓe jooɗade wonde tawede jonde nde kadi ene wayno ko ɗum ɗo foof ko hunde nde ganduɗa en oɗo saha joni omo yiiɗi famnude yimɓeɓe ko oɗo liste ene wayno ko wona kañum woni gummiɗo toon to ministére uji mabɓe toon to justice kadi ene wayno ko kañum hoore mum wona kañum woni liste jogorɗo wonde liste cakkitiɗo ko fate hol jogorɓe tawede e ndeɗo jonde fonde wadde toon ñande 27 lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi kanko hoore makko kadi kanko ministre de la justice hono Ousmane Diagne o wi wonde ko liste définitive o hawnaki ma yalta ko ɓooyani ɗum noon e wayno wi wonde ko liste o kadi o ñaguima yafuya pour ko fate kala ko gueɗe ɗeɓe jii hen liste uji jaltinaɗi ɗi hay sinno wona officiel e gueɗe ɗeɓe jii hen ɓe dakkodirani hen siftinde on tan ko jonde mabɓe toon to Sénégal waɗata ko ñande 27 lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi pour ƴewtade waylude holno département ko wiyete justice toon to Sénégal holno foti waylirede hande toon to Sénégal toon cakkitortoɗen ko toon to assemblée mabɓe national tugnade kadi eko ummi toon taw ko windi ɗum ko Seneweb walla Senedat News ene wayno ko kamɓe wonɓe toon député ji gonɗi assemblée surtout e konngol makko kanko Abdou Mbacké Bara Dolly kanko kadi woni vice président groupe parlementaire biyete liberté démocratique et changement ɓe goni ko ƴeftude ko mbiyata signature uji hono o dañi ken wona 60 signature pour wawde hesɗitinde ɗaɓɓande yimɓe Sénégal naaɓe surtout no wiiri ni e yimɓe kadi yaaɓe jeeyaɗe ko wiyete constituant ji mabɓe taw ko ɗaɓɓuɓe kala ko fate en gueɗe patuɗe lundiɗe ko fate nature toon to Sénégal yo itte ɗum noon koɓe jiiɗi haalde tan koko fate gorjigueñaga kala ko fate ko wiyete en jokkodiral debbo e debbo jokkodiral gorko e gorko ko mbiyata gorjigueñagal ɗum noon e wayno ko siftin article kadi no haaliri ni wi wonde ko ɗum ɗon kadi ko hunde ɗaɓɓanode e nder ko ɓooyi noon ñande 22 lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas goho ene wayno ko député ji ko biyeteɗo Mamadou Lamine Diallo Cheikh Bamba Dièye Aliou Souaré kañumen ko en mbawini wadde oɗon texte mbawini wadde nder o ɗaɓɓande windude ɗum ɗon e ɗum ɗon kadi pour wawde waylude kuulal 319 toɓɓere tati taw ɗum ko code pénal mabɓe kamɓe Sénégal ɗum noon oɗon code pénal wino ko kala naggal ene waɗa gueɗe ɗe ganduɗa hen ko biyata contre nature kañum hoore mum ko foti sokede ene wayno oɗon saaha no ɗum ko laamu kanko président Macky Sall ene wayno ko kamɓe parti parlementaire uji Benno Bokk Yakar ene wayno ɓe cellinowo ɗum oɗo saaha noon kadi e nder hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati hono kanko député kadi Abdou Mbacké Bara Dolly e kadi yimɓe 60 woɗɓe kadi wonduɓe makko ɓe mbawini kadi fuɗɗitade ɗeɗon peeje kadi pour wawde ƴewde beele ngal kuulal ne waɗe ko contre koɓe kaali ko kono ɓe dañani
ko ɗum waɗi oɗo saha joni sibabu nde haalluji ɗi ganduɗa kanko premier ministre Ousmane Sonko ɗi o haali ɗum noon ko caggal nde o dañi jullu biyeteɗo Jean-Luc Mélenchon hono ko jeeyaɗo kadi kañum hoore lundiɓe parti ji toon to France e konngudi ɗi o haali noon pour wiide wonde tugnade no article o haali wi wonde ko kala ko woni jotodiral hakkude debbo e debbo walla gorko e gorko walla ko fati men ko mbiyata gorjiguenagal ɗum ko hunde waɗande maslaha pour no woniri toon Sénégal ene wayno ko kamɓe yimɓe jeeyaɓe opposition oɗo saha joni surtout kanko Abdou Mbacké Ba Dara Dolly oɗo saha joni ɓe gummitini ka ɗum haala kadi ɗum noon ko toon to assemblé mabɓe toon to Dakar pour wawde hesɗitinde kala kuulal ko ganduɗa kaɗa walla kala ko fati jokkodiral donc lesbian uji e tugnade hande article o mbi wonde ɗum ɗo ko habaruji ɗi moƴƴani wonande kamɓe biyeteɓe gorjiguen en toon to Sénégal. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Djowar Sarr ko ɗi habaruji min jogan noon hande e oɗon ñalawma dimanche hawri ko nogas jeegom lewru mai hitande ujunnaji 2024 yen mbaalo jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.